wiyata mi anda ko fodia image ko honno haray ngandi o kadi ko jokkuɗo beppale molanaɗe ko yowiti ka réseau ɗo haray ko o kulunnajo ɗo kadi yiyaton imo modifia piiji wiya haray ñande fof kuudeta waɗa lagine ɗum haray ko oɗo tun woni premier haray chaque jour imo jokkidin e waɗugol posta photo ji wiya haray ko irsan haray ɓe waɗa général mamadi général mamadi tumbe a coup d'état kono ko honɗum mi wiyatama an ganda ko fodde image ko honno an si a renake ko wonɗa e wadde kon kadi an ko vie wonɗa e ɗaɓɓude quoi on faami onon fof ko vie wonno e ɗaɓɓude nombre de vie on faami kono page ji mon ɗi moni ɗumanno onno heeɓi ɗon vie ko ɗum wonɗon e ɗumannade a faami chaque jour iɗo posta photo e fenade kadi ko ala résultat a faami jotagol ɗo wiya ɓe waɗa général mamadi dumbuya coup d'état janngo ɓe waɗemo coup d'état paɗɗi janngo ɓe waɗemo coup d'état ɗi on ala e resisude programme ji moɗɗi ko beppale tun jokkuɗon tentinoma wiyede manda ko fodde. Assalamu alaikum hare mi huri kam fop la landi staydo jam ala taw hare do jam mi tori ko mi jeje on partage ne video maximum haisho monaki haisho dupale gento do del hakil fama modja mi tori ke alla coup d'état aro wadugol on yo buru o coup d'état 5 septembre fi yonu Guinée famata Guinée yata Guinée sa wolibe e andata donc si fe iron ande wunde wotere jama la Guinée ongoji por ngewnde mudun do si tawi an ayenna a waraka hara yettu Allah hamdulillah ko adi leydi meden di hande en ala justice en ala suudu ñaawitiru ta habbo goto an e goddo don habi yam justice be joni tama gonga manka ko marira jawdi no burdira non jawle kono leydi meden di kono sariyaaji din burdiri fi honnu sa yaadre miskinajo ka justice do ko ton acceta miskinajo ko ton be sokatam si fekki don kan no lamgum badura wo kono dum no wadi kono dole den wodri donc ko fewde den do CNRD be yida gonga CNRD ko ari kon ittibe ko dum ittatabe donc holode e hoddo don ko itti ko Mamadi Doumbouya ko dum ittatabe be militaire be ka force spéciale ro be radiyaka si wana sikkitede taybe CNRD sikkitike ko wadi habe radibe est ce que militaire be no haalde fi goddum militaire be ala haalde fi mabbe fi jamais si dum no fe'i radiyabe ka FDG bonno be ka FDG radiyabe ko RPG bonno be ka RPG be no barorade hande CNRD no yennude FDG no yennude RPG no wadde piiji pankari je leydi meden di no bortude rewbe memen ka biroji bandirabe meden ala haalede leydi meden di sina ndi dimbi sina accident no wadi dare ko fe'i kon hanki wonde innete ko Mamadi Doumbouya yalti menen hanki ko me wonno do rewbe nayo kako njo wonno ko mai dum nebi mais sabutun gouvernement wadali sariya e mudum ko dum be yimmi di pankare ji do no yide gereji wadi dum fokko sabudun no si dum no fe'i wattane hila modda min mo yennilam piyalilam ma mo yennilam pilam taymi mayali dum metatalam fi wadi président di model kambe be soka e hore toni siko gongano hande jombe yaltena noma si fe'i dum yaadu be mabbe bufunike menge bilobani kirnapa nini kadi wallahi ko mi woni halden à l'instant là où je vous parle il y a certains militaires qui ont été enlevés, ils ont laminé certains militaires à Casa, ils sont en train de les torturer là-bas. Donc ça fait grave. Nous avons fait des militaires, nous avons une force spéciale, nous avons une bataillon, nous avons une force défense et sécurité, gendarmerie, nous avons une wono bala samurani edo ngandi golle mabbe ko kambe on kagulete be sai alfa ko ko kambe wado be himbe nangete be foko kambe nange si fekki don are do moja dare general Jiba dare do o capitaine commandant Spartakis Mukhtar Kaba dare do o yaade be mabbe komaso o mo sere ko dare do Sheikh Ahmed Silla dare be yaade be mabbe ko be wona imminede kala mo yido no nange kaleedi mede ko be wona imminede yaha kaleedi nanga himbe ben ara sokabe so ndari ko itti kon be mawbe be serkore mawbe komazo ko mo serkore donc komazo mo serkore il ko kambe woni on responsabilité be mawbe nangabe ton donc yo mawbe yo famille di serkore fop immo ya nango komazo mo serkore e se kamer silla ko kambe andi on responsabilité fi be mawbe nangabe donc kambe immi din kaguleje do ye ko wadi ko kambe wadata di mission ji don général Jiba don andi ko kanko lami lonti général Bafoy et donc wattane ila moja son atali yewdundane gonga hare no ubini afi ite kero si fe idon fame wonde wotere no Mamadi ardiri no konon o yareta
adru no mamadi ari non itti alfa ko de kalam ko non mamadi yarira donc si Allah jabi wattane hila moja min mo yennila metatala ko wadi med andi be do fo wonbe yennude dido fo yenna barido malum wada photo jang afisa yenna hajjali mutu yenna la yenna présidentiel dalen metatala ko wadi ben ko nyamo be non wonbe dabbude ko nyama metatala fi wallahi billahi be ala na hawr mabbe suudu be ala na hawr mabbe dépenser mabbe di ko wonbe dabbude popularité metatala sukabe wallahi mede weltani on wakkilo de moja e kadi dun do okkalen force kadi fi wakkilo parce que mi andi ko mi suka wakkilido ala hande burdo la hande wakkilare daragol oliti politique hande kala de mede yaltina lambe dido mabe tato ala burdo la si dun non fe'i famen do hunde wotere mi torike manon alla an yamir do men si tay men lo iyo men fewte madam en torma min noddima mi torike ma alla min noddima alla kanabi Musa noddul ma don noto men kanabi Nuhu notino ma don mi torike ma alla de yawno ha tay be yetti annabi Ibrahim be bugige mo ko hite hakkunde mabbe hite nge rabbudude alla ko ballal maada ngal sowi be don donc mi de tori alla go jipporo ngo mi woni meden don okkumen dole dandami bone di dakkali di dawari wondi o yeso amen do si fekki don Allah mi tolike ma kalamantina siddo amen wontirdo bawo mamadi faala do doytude mamadi yo confisque pouvoir yo hujju jawle lagine de yo wadu kala ko faala mi tolike ma Allah nabu be taw kambe si yikina do mamadi bala amara usujiga e kerno e bawuri e aminata e sellu balde mi tolike ma Allah hawtindimbe mabbe ko kasfi makul dum go di mudum si feƴƴiye ɓen noon faame moƴƴa ɓattino hakkille moɗon ni jawle lagine ɗen koynete kon ange les terres rares jawle lagine ko ɓe bonni koye muɗum gooto kala darnete ñaawe si tawi o mayale o régime ɗo si tawi o hawraka e muɗum si Allah jaɓi gooto kala e moɗon darnete yeeso aduna Allah fop muɗum ñaawe ɗon si Allah lanno jaɓi monsieur Bawuri ko onon yaltuno wi'i ko droit constitutionnel wonno ko tilayerbe be waduno hande monsieur Bawuri hidon yaltude wowlon ko dadis wowluno kon dadis ko wiuno si tay jama o yalti jokkido o ittayteni o président o candidat hande hidon jodi don wadde kala hidon konon faala yo transition juto Bawuri yaltuno be wi une transition qui dure devient danger pour la transition pour cette transition hande monsieur Bawuri faala yo transition Mamadi on juto Mamadi ne va pas réussir le peuple guinéen ça simsa Mamadi il nous a promis qu'il fera tout pour éviter les erreurs du passé. Il y a des centaines de personnes qui ont été perdues la vie, qui ont à zéro Corée. Penon, de justice, plus de 60 et quelques personnes abattues par balle sur la justice à l'alfima. Président Ali Banonanga, Fonike Menge, Billo Baben, Soka, Beanda Hondo, famille Mapene, ala Humpita, Wadini, Enna et quelques. On a Sukabe, Dakali, you won't be up with the popularity, you won't be up with the booty. Arata wola na lando piji gonto mi mono do mi setina do mede welti ko de mede accane mede andi non le moment venu mi nangira on goto si duno fe'i mi adresse do jamala geno e militaire be ande be militaire bon sokabe kasa do ibe fe'inde ton tampereji di Allah ida yadlaki in tampereji non si hande leydi medin remarque mo jarrabu yeji din sina tremblement de terre ko accident ma ndiana yoli himbe ma fello ngono dabbiti yani o rembe ndare ko fe'i kon est ce que ha mana sorti ko pale ton yehi ndaro be himbe ko o bilan feɗɗino maneya o waɗale yimɓe golle makko o sodol conscience jama fédération yefdg ɗin fop ɓe yawde ɓe négocié de muɗum kala man timo ɓe andi oɗo si ɓe négocié makko ɓe hendotomo ɓe yaha ɓe jonna motoal préfet fédéral on coursa kankan sigiri ɓen fop mabɓe alamo jonnaka otoje sabu tun ɓe jaɓi wontude de Mamadi mi tolike manon Allah bay kan woni wawdo mo ronkata mi tolike ma dandu men bedo Mamadi quel qu'en soit Mamadi il va quitter le pouvoir ou bien il va partir comme il est venu o yara non ardiri non parce que me holi de nous assume les propos be militaire be non be onno hide do ko kambe ni remarque moja général Djiba commandant Spartakis dare odo Komazo e Seck Ahmed Silla e Muktar odo Kaba wattane hila moɓɓe ko kamɓe woni wattotoɓe kagoluji ɗin yaha nango ya moɓɓe commence o géré ko ye ndare mawɓe 75 aɓe moccale ɓen noon jooma ɓengol marɓe ɓiɓɓe 30 personnes nango e ɓen noon itte ore ɓiɓɓe maɓɓe ɗum ko won ko anda ɗon mi tolike man on Allah onon ɓe sukaɓe yo Allah faami on iwon ɓaawo Mamadi Doumbouya ko waɗi wallahi kala ɓarori ɗo Mamadi Doumbouya wowli ko wowli o yenni men nene baba no wodi woɓɓe mo yennuɓe la nene woni yennuɓe la baba mi monata ko fewi mbeɗa andi konto mi nangata on mi nanga yo gadi hara jam wala ñalla mi nanga on wirtoto e ɗi réseaux sociaux ji Allah no suti onon wonɓe darade ɓen jefanda nde fenade ɗo Allah no suti kuddi leydi ndi yaha e moɗon kuddi jama o yaare mo ko waɗi mo ƴetti ko fof hawti ko
inni figire kanyutu o sakki torta do gayne misi kawai président alpha